17, silmaji 30 yoni ɗo e haalirde RFI Fulfulde. Yamɗi 19, silmaji 30 to Paris. Tedduɓe yonti nantinde on kabaruji ɗi. Aissatou Ly. RDC moftuɓe M23 ciifi nanodiral e laamu RDC ngam dartinde piyanɗe walla mbiyen hare e mbaadi duuminde ngal nanodiral. Sifama hande a setto kadar caggal lebbi kaldal. E wi yoga en ko ɓamtare beele jam ene arta e funnangue RDC. E on saha to Guinée, jagorgal kalfinangal njeegu ƴetti pelital uddude ko ɓuri gollorde walla mbiyen société ji 1700 mojjinoɗe ndiyam jarateɗam ene lowe mbanaji kam e butelaji mateɗam ndiyam ene noti sartiji ndiyam labɗam. Mamin kumpito joni joni. E tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men. Bisimilla. Gudditirten kabaruji ɗi ko alhaali RDC, fedde moftude M23. E laamu RDC ciifi aset hannde e nanodiral dartingol piyanɗe. Ngal nanodiral noon sifa ko to Qatar, banggeji ɗiɗi ɗi fof njaɓi e dartinde piyanɗe, taw ko dartingol duumingol. Ɗum noon ko ɓamtare mawndi mbele jam ene heɓe. E funnangue RDC, keɗoɗen humpitto Ibrahima Niang. Caggal nde Rwanda sifondiri nanodiral jam to Washington e nder lewru ɓennudu ndu, murtuɓe M23 sifondiri e Congo hande nanodiral jam. Bangeji ɗiɗi ɗi njaɓi hormade ngal nanodiral ngam dartinde hare nde e woppude kala golle bawɗe haɗude nde hare. E wiide ɓayinango kuule ɗe mawɓe murtuɓe M23 e RDC sifondiri to Doha caggal lebbi tati jewte to Golf. Bangeji ɗiɗi ɗi njaɓi hutorade kuule ɓayinango jam ngo ko adi ñande 29 ndu lewru ngam ɓe mbawa e on saha fuɗɗade kaldigal towngal ko adi ñande 8 lewru jeetaɓuru e nde hitande. Nanodiral sakkitingal ma ƴette ko adi ñande 18 mayru. Ngal nanodiral ƴettangal ine ɗofti haala men ka ɗimin darani saha kala. Tengti noon e ittugol fedde AFC e murtuɓe M23, ni wi Patrice Muyaya, jogiiɗo konngol laamu Congo e nder lowre makko X. E nder bayinango, dental leyɗele Afrique weltima e ngal sifondiral nanodiral jam e hakkunde fedde murtuɓe M23 nde Rwanda tuuma wallidde e laamu leydi Congo. Ko famdi fof, 7090 neɗɗo ndogi e hareji ɗi e nder yontere wootere e nder diwanuji Kivu, Worgo e Funnangue, e wiide kolaɗo kuuɓal fedde ONU. Yo, a jarama, Ibrahima Niang.